Musidɓe am, musidɓe am, mi tori ko mi jeeji on. Ndaare Mamadi Doumbouya. Fii Mamadi Doumbouya, no mi wowliranno non, fii Mamadi Doumbouya ko gaynu ɗum ɗon sikkude ko sama kala. Bogosji waawɗi, jannguɗi, marɗi hakkil à travers l'international. Ɓen no raɗa, woɓɓe maɓɓe no soka. Ndaare hannde, ko neɗɗo mo a hokkinta, mo a fewtinta, mo a susta présentude goɗɗo ina ko président de Guinée ni, ko président, ko lanɗo Guinée ni. Ndaare mo, o lanni fii Mamadi ko gaynu ɗum. Ɗum ɗo non, yo welo mo welata, yo metu mo metata. Immoɗen, daroɗen, daditoɗen. Hannde ko yimɓe ɓe woni hannde, c'est-à-dire ko premier ministre makko on, e ministre des affaires étrangères makko on, e ministre des transports makko on, e ministre de l'économie, des finances, e directeur de cabinet, e yaadiiɓe e seeɗa maɓɓe, ko ɓen hannde woni dirige hannde la Guinée. Ko ɓen woni hannde jonnindirde orji huwa ko faala. Mi anndinay on non fewndo ɗo, Mamadi Doumbouya, on yii yewtere makko, c'est-à-dire hay neɗɗo mo jannga no waawi waɗde discours politique, e surtout représente ɗo un pays e yeeso diplomate africain ma diplomate international ɓuri Mamadi Doumbouya. Ndaari hannde Mamadi hersa ɓuray ɗum ɗo. Onon ndaare Mamadi Doumbouya e jaquette mum e keppi mum hakkunde moɗon, ndaare visage makko. Ɓe acci Cellou Dalein en, jannguɓe, gollideeɓe aduna on fof hannde, maruɓe hannde gannde ka hoore mum haa feƴƴiti kero, faalaaɓe ay ƴettude la Guinée fof transforma watta paradis. Ɓen no ƴetta no inna ko ɓen woni yimɓe bomɓe ɓen. Ɓen no ƴetta no waɗa, no cuuɗi mum no liɓa. Hiɓɓi militant ɓe mum no nanga, responsable ɓe mum no nanga, hiɓe wuude kala ko ɓe faala. Suu la Guinée hewti nokku goo ko tawata onon tigi so miijitata hino hulɓini. He, la Guinée ɓuttata tanki ɓe jaɓaali jannguɓe ɓen, maruɓe hakkil fii ndi leydi. Hannde si Cellou Dalein laamike la Guinée, Cellou Dalein transformay kum pays en une semaine, une semaine pet Cellou Dalein transformay la Guinée, watta la Guinée, watta la Guinée taw leydi sariya, leydi nunɗundi, leydi ko tawta Guinée ɓe fof fota e mayre. Mais hannde ndaare Mamadi Doumbouya. Ko hombo suusata innde oɗo ko président de Guinée ni? A huccinta, a fewtinta fii makko kadi ko gayno ɗum. Ɗum ɗo immode e fof moɗon daroɗon. L'armée, c'est pour cela que j'interpelle ici l'armée guinéenne. Prenez votre responsabilité, vous aussi, prenez votre responsabilité et mettez Mamadi Doumbouya à côté. Et libérez la Guinée. Libérez la Guinée dans la main de Mamadi Doumbouya et Bah Oury. Imaginez, regardez un putschiste comme ça qui se croit intello, qui se dit aujourd'hui, ouais, il est là, il fait comme ça. Non, c'est pas comme ça un pays, c'est pas comme ça un chef d'État doit se comporter comme un chef d'État. C'est-à-dire, il doit mettre la justice en place pour tous les fils du pays. Wona innugol hara ko sengo e sengo, ko sengo. Non, non, non. No ɓe wirno la justice sera la boussole. Ɓe applica au moins justice kelluɗo. Ɓe ala gollude, ndiyan no arde yoola yimɓe, laawi koy ɓe waɗi koy ko jama woni waɗiroyde campagne, ɓe na ɓe waɗi ɗo 800, ɓe waɗi ɗo 4000 goudron de bitume. Hannde ɗo a hino ndiyan no arde daɓɓita koye goudron o e maɓɓe ko ɓe waɗi. No hersini haa fiɗde karo, Mamadi ɗum, ndaare neɗɗo no wayri. Ndaare neɗɗo no wayri. Ndaare Cellou Dalein hannde. A kala ko yehi hannde, Guinéeɓe ɓe hannde no faala tun ƴettude mo, watta mo ka reedu mum ko, parce que si Cellou hannde laamike hannde la Guinée, haray ko mo yiɗuɗen laami en. Ɓay na yen wowlu fenaande. Ko mo yiɗuɗen gila 2010 yo laamo en, ko on laami en. Mais hannde ɗo, hiɓe jooɗi, hiɓe inna ko Cellou Dalein waɗi la Guinée yarata, hiɓe cukko fulɓe ɓe, hiɓe cukko Cellou Dalein. Kala cukkiiɗo Cellou Dalein, fii makko jippoto, kala sikkuɗo fii Cellou Dalein, ko ni wallahi fii makko ɓuttata aduna e la. Ko hakke Cellou Dalein woni naatude e Mamadi Doumbouya ɗo. Ko hakke Cellou Dalein woni naatude e ndi leydi. Ko hakke Cellou Dalein woni naatude e ɓe yimɓe bonɓe. Cellou Dalein, tanki o laamaaki la Guinée, o gañike 2010, 2015, 2020, fof ko sikkuno ɗon Cellou Dalein, ko ɗon hannde ƴettata laamu ngun, ɓe sakki mo kadi, ɓe rewi cenɗe ɗe fof, clan wunnina, ɓe ari ɓe corrompi Doumbouya kadi. Jooni kadi Doumbouya jooɗike, ayna mo goo o hewtori laakara koyɗe, mais mo wakkili maayde dow ko laamu nane ka, ka laamu o maayi kono accitata laamu ngun. Mo jogitani wonkiiji yimɓe buy, so yaati ɗi wonkiiji ɗo, toraaki ɓe yimɓe yaafoy, ko honno wattinoroyta ɗon? Ene an sa wuuri ka hoore leydi ɗo, duuɓi, duuɓi, a yehi a maayi, a naati yiite, hay so ko leer gooto, haray nafa alaa ko aranɗa aduna. Nafa alaa, a lorli jama on, jama on faalaaka mande, faalaaka fii ma, faalaaka fii biro ma, faalaaka fii ɓeynguure ma nde. Mooɓo clique e claque ma ɗum yaha. Hannde menen ko min faala yo laami ko président Cellou, ma président Aliou Bah, o mo yaltine mo ka prison. Ndaari hannde, la Guinée ko ɓisiɗo, moko baaɓe, almaami ɓe hannde fof muɗum gooto susta wolde. He, ndaare, bogosji hannde, marɗi ganndal, marɗi contrat international hannde. Ɓe raɗi ɓen, ɓe liɓi cuuɗi ɓen, ɓe ƴetti woɓɓe maɓɓe, ɓe soki. Yo Allah hokku Alhaji Cellou Dalein laamu fii no ittana en Lagine o tallallake ɗo. Mais si o laamaaki Lagine, vraiment Lagine iwata e o tallallake ɗo. Immoɗen, daroɗen, daditoɗen fii no itteren Lagine e o tallallake mo nde muɗum ɗo jama Lagine. Ndaare neɗɗo no wayri. A huccinta, a fewtinta, himo waywa ko walti. Ndaare, no hulɓini haa feƴƴiti keerol. À très bientôt, Fodé à Image Diallo. Musiɓɓe, si tawi ɗa faala hunjaade Alqur'an, ma hiɗa faala hunjinde ɓiɗɗo maɗa Alqur'an, ma hiɗa faala janngude hadis, ma hiɗa faala jannude ɓiɗɗo maɗa hadis, ma hiɗa ari Europe, hiɗa ari Amérique, a wawata wolde e français, a wawata wolde anglais, haray son contacti nde mojobere wiyeteende Alluwal Education Hub, ɓay hiɗon anndi ko compagnie international, ɓe waaway on wallitaade no hunjoroɗon Alqur'an, no janngiron hadis, no waɗiroɗon fiqhu e hadis, no waawiroɗon kadi waɗaneede kadi révision ɓiɓɓe mooɗon ɓen. Si tawii ɓe lycée, ma ɓe collège, ma université, ɓe waaway ɓe waɗande révision. Ɓe waawi applicande on kadi, si tawii ɓiɓɓe mooɗon ɓen, si ɓe fuɗɗike, on annday no ɓe janngirta non, on yiyay fof mun, ɓe partageanay on hay écran ji ɗin, anndon no ɓiɓɓe mooɗon ɓe woni janngirde non. Si tawii kadi woni ɓe araali, on annday kadi ɓiɓɓe mooɗon ɓen kadi araali ka Alluwal Education Hub fii janngugol maɓɓe ngol. Donc, haray ko sariya, ko loi, c'est-à-dire ko compagnie international, ko wontirɓe, mi yeeti kon, Arabie Saoudi, est-ce que on faami? E wontirɓe Amérique, e toujours wontirɓe Turquie, e wontirɓe kadi e senngo leydi Maroc, ko compagnie international kadi. Si tawii hiɗa faala hunjaade Alqur'an, ma hunjingo ɓiɓɓe maɗa ɓe Alqur'an, hiɗa maapi, hiɗa mondi e on suno, sa contacti Alluwal Education Hub, hay so ko jooni, ɓe waawete wallitaade ɗum non. Hiɗon tora non, hiɗon jeeja, wata gooto aamo, are contact on Alluwal Education Hub, fii no ɓe waawira on wallitoraade fii ɗum non. Haray ko ɗum. Si tawii ko kala ko wonɗaa kadi e nder leyɗen kadi, ɓe waawete kadi jannude kadi, faama moƴƴa kadi, waawa wulde anglais, surtout aray ɓen ka leyɗe janane, ɓe waawata wolde français, ɓe waawata wolde anglais, ɓe waawata wolde, haray ɓe waawete walliteede fii no ɓe wowlira français e anglais kadi. Haray ko ɗum. Si tawii kadi chaque 6 mois kadi ɓe wollay on reportage mooɗon ni, anndon onon tigi ko honto fewndi ɗon. Haray immude e contact on Alluwal Education.